على الرسول برد من كسن عميما للنا على وصاحب الجمصنا إخوان أمشت فلار ثمر الكفهم الاعتبار كم البلاد في الخيار بينجل من خالقنا bara yimɓe aduna politique ɗum ɗon kam yimɓe ne gandi yimɓe ina gandi ɗum ɗo koko adda enen tan ɗum noon wara ɗum won ko bonnata hakkude men wara ɗum won ko bonnata hakkude men ala caloɗen ɗum ala ɗum yo en calo ɗum mbaɗen ɗum noɓe mbini wona mbi ko yimɓe beddo carte wona ɓe mbi ko yo yimɓe beddo carte weddo carte o wi an weddo carte tan garta jaaha lawol ma ma Allah rokkoy fof heɓa wona wonde aɗa haɓanemo toon kanko omo jooɗo toon e laamu makko a jooɗota ko hen aɗa haɓanemo ga kanko omo ñaama kalis makko ana heɓata mimade ka yonol o wimata an kam ka yonol على وصاحب الجمصنا إخوان أمشت فلار ثمر الكفهم الاعتبار كم البلاد في الخيار بينجل من خالقنا